mu haa e ma. Ministre o ngayni awa lanɗo on no hiwro ma. Lanɗo si tana ala. Nelimmi haa e maɗa. Fii huunde kaari. Teddungal ma. Janngo ɗa mara e hujja ɗa wi'gol, "No, minen ɓay, minen, men yiidaali." Ɗum ko hujja, ɗum dandoyay. O nayi en yiidaali, kono mi nelaali kaari e ma. E ɓe hewtino, o yottinano. E ɓe yottino de, ko ɗum hayno waɗa. Ha, mi sikki cortewol heedugol ɗongol ngol, ko anndangol. Ko maison centrale to. Ko khuduhu fa ghulluhu. Nange mo callon. Idan Allah subhanahu wa ta'ala o itti nganto e Allah yiɗa feleede. O yiɗa nganto, addoya nganto ɗon wona o doole. Ko ɗum waɗi o itti nganto ngon nelgol nulaaɓe ɓen cippina defte ɗen, nulaaɓe, nulaaɗo be kadi nule e ɓe tawata si o wolani ɓe faamay ko e ɗengal maɓɓe. Haayugol noon, menen ko Faransi ɓe wowlayno, menen men nanta Faransi on. Awa, ɓe adda yara ko Pular wowlete. Noon o wiyata on nanata Pular ngal. "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi liyubayyina lahum." Allah landitoɗo, "E ɓiɓɓe Adama, enen. Mi wasiyanoki on, woni tawto seytaane, seytaane ko gaño moɗon ɓanginɗo ngaygu, yo rewan min, ko ɗum woni laawol foyngol ngol. Mi andini on kadi, wa laqad adalla minkum, wallahi o majjini e moɗon onon yimɓe jibillan, tagoore kathiran heewnde, no jangira ni jibillan, no jangira jubulan, jubulan, bi dammil jimi wal ba. Jubulan, qira'a sab'iyya. No jangira jublan, jublan, bi dammil jim wa iskanil ba. Ɗiɗo qira'aji tati, ɗiɗo ko sab'iyya. No jangira qira'aji goɗɗi goɗɗi wona harana sab'iyya. No jangira jiballan, jabalan. Kono ko ɗiɗo woni qira'at sab'iyya. Ma'ana majji on ko gooto. Woni ko jibillan, woni ko jubulan, woni ko jublan. Ɗiɗo fof ma'ana mum ko tagudi. Ko tagudi. No jangira jiilan. Qira'a ghayr sab'iyya. Jiilan, ɗum kadi ko yirde, fof ko tagudi, ko yimɓe. O majjinino e moɗon yimɓe buy, khalqan kathiran, tagu ɗuuɗungu. Wallahi. Afalam takunu ta'qilun? En o wonaali kon haqqilooɓe? Sa ayi goɗɗo rewi ɗo tun, o untoyke koloyru, o lutti ton. Goɗɗo kadi ari rewi ukkoyke ɗon, o lutti ɗon. Goɗɗo kadi ari rewi ɗon, a lutti ɗon. Hiɗa andi ɗum. An kadi yiwi a reway ɗon. An a suɓay ka cippa. A reway ɗon, kono a wattana yila. On to wattanta yila ko ɓe fof wattana yila. Sa unoyke ɗon fela hombo. Idan, neɗɗo ko foti e waajitaade ko, ko feƴƴata yimɓe ɓen kon. A yi ɓee ɗo fof ko ni seytaane etike haa ɓoyliiɓe, haa majjiniiɓe, haa naɓiriiɓe ka faalaa ton. Haa jooni an kadi a watta ɗon batte seytaane. Wala tattabi'u khutuwati shaytan. Taw on tigi jokku batte makko. Sina ɗum kaka ɓe rewi ɗon ko ɗon kan kadi o rewata. Allah, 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 awa. Ɓay on jaɓaano. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'aduna. Ko nge woni yiite jahannama nge fodano ɗon nge. Allah wino, "La amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in." Mi hebbinirte an Iblisa e kala jokkuɗo ma yiite jahannama nge. On fop. Awa hino nge. Hadhihi jahannamu. Taɓa yiite, so en wi'i naar, ma en wi'i jahannam, ma en wi'i jahim, ma en wi'i sa'ir, ma en wi'i sagar, ko mu'annath. Ko hadhihi sa'irun, hadhihi sagarun, hadhihi hawiyatun, hadhihi narun. Allati kuntum tu'aduna, ko nge fodano ɗon. Ɓay noon on fodanoma nge, on waɗi ko natta on. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ada. Allah ɗum ko fodore, naate noon. Islawha al-yawma, hande naate e magge. Islawha al yawma, hannde juɗoree nge. Sala, sala. Ko juɗugol, maa ko aɗugol, no firta iwlagol. La'allakum tastaluuna. Istala ko iwlagol, aɗagol e naange, maa aɗo e yiite. No firta naatugol nder ton suma. Ɗo ko ɗum faanda, na aɗagol ka yiite ɗon, de ko juɗegol nder ton. Islawha al yawma, naate e magge sumon hannde. Bima kuntum takfuruna, sabu ko wonno ɗon hiɗon fenna kon. On fennuno wonde darngal no woodi. On fennuno woode ko yiite e aljanna. On fennuno defte cippinaaɗe ɗen. On fennuno Nulaaɗo on. On fennuno aayeeje Allah ɗen. Ɓay ko ɗum jokkuno ɗon, awa hannde naate non. Al yawma, hannde, nakhtimu, men udday, khatama, ko uddugol. Men udday ala afwahihim, e kundule maɓɓe ɗen. Wa tukallimuna, wowlida e amen, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. Wa tashhadu, seedo, arjuluhum, koyɗe maɓɓe ɗen, bima kanu yaksibuna, kon ko ɓe wonno hiɓe faggito. Ari ka Sahih Muslim, Allah immintinay jiyaaɗo on, joɗɗina mo. Jiyaaɗo on faale non ɗaɓɓude laawol ka yaltira. Jiyaaɗo on inna, "Alam tujirni min adh-dhulmi?" Ene Allah, a dandaano lam tooñugol? Allah inna, qala bala. Mi danduno ma, mi mooluno ma tooñugol. A tolna yo mi moole, yo mi dande fii tooñugol, mi dandii ma. Jiyaaɗo on inna, awa hannde non, mi jaɓataa seede hay gooto seedotooɗo e hoore an, sina hara ko min. Kala ko goɗɗo ari ɗo wi'i ko ɗum ɗo mi wanno, mi wakkilaaki. E ko ñaawoore wona. Jooni ko yeeso juge on wona. Hino bonnuɗo on, tuumaaɗo on. O inna min non, ɓee ɗo fof mi jaɓataa seede maɓɓe goy. Se ɓee ɗo fof men welda. Ko hara ñaawoore nden satti, ko waɗi ñaawoowo on naa yo maho e ganndal makko ngal tun o ñaawa, ko bee seedeeji. Jooni non seede alaa. Maanaa seede arɗo on, seedeteeɗo e hoore mum o inni mi wakkilaaki oo ɗoo dey wona seede an few, puisque no woodi ko woni hakkunde amen. Allah inna awa. Hannde, kafa bi nafsika alayka shahidan wa bil kiramil katibina shuhuda. Hannde, hoore ma yoni ko seedanoo ma. Hoore ma nden. An tigi, seedanoo ma e ɓe men imminnoo ɓen winndooɓe ɓen, tedduɓe ɓen, ɓe tawata ɓe tooñataa, ɓe ɗuytataa, ɓe ɓeydataa, ɓen kadi yonay ko seedoo. O inna mi jaɓi. On tumaati, Allah monta yeeso ngon ɗoo ni. Yeeso ngon ɗoo wona hannde kadi a sikkay hunnduko waɗaaka hay nde wootere, kinal alaa, gite alaa, fes. Menen bantinoo ɗoo, ko menen tappunoo, menen uttinoo, ko menen mowlunoo, ko menen memunoo. Koyɗen inna hii, hari meɗen ɗon, meɗen tawa. Konngol ngol askintinna e juuɗe ɗen, seede on askintinna e koyɗe ɗen. Ko waɗi ko neɗɗo ɓurta gollirde kon, ko juuɗe ɗen. Ko waɗi golle ɗen kon, si askintinnaama ko kañum wowli, no nanondiri. Ko Sahih Muslim, o wi, "Fatatakallamu lahmuhu wa azmuhu wa jilduhu wa shahmuhu." Teewu makko on wowla, guri ngin wowla, ɓellere nden wowla, ƴi'al ngal wowla. Ko o wannoo kon fof. On tumaati non, o jonnitee non konngol hunnduko kon hettoo. O waawa wowlude. Ɗum ɗa fof himo jenti ko wona wowlude kon, kono o alaa ko waawi. Hunnduko alaa ko wiira o wayi. O jonte hunnduko kon, Allah inna, hii, tooñiima. O inna, owe, Allah ko ni tigi woniri. Hasibu wonde waɗe. Allah so muññoto, o muñño. Si tawi o nanngitiray, o nanngitira. Kono ɗum ɗo, ko heeferɓe ɓen few, ma naafigiiɓe tawooɓe ɓee ɗo tultata ka yiite, ɓe ɓe yaha ton. Hay si ɓe ƴawoyay, kono ɓe ɓe yollo ton tawo, no wi'a ko ɓee ɗo hasbirte ni. Amma julɓe ɓen, fa yuhasabuna hisaban yasira. Ɓe hasbete hasboore newiinde. No ari hadis selluɗo kadi wonde Allah joɗɗinoyay on tigi, o fontana mo deftere golle makko nde. O wi'a, "Na an waɗi ɗum ɗo?" O wi'a, "Inna ko min." O yawta kadi, haa tuggoya on ɗum ɗo kadi. "Na an waɗi ɗum, na an geri ɗum ɗo kadi. Ɗum ɗo kadi ko min haray kono." Feƴƴa kadi, haa inna ɗum ɗo kadi non. "Ɗum ɗo men haray, ɗum ɗo men, Allah hoddirno." Feƴƴa kadi. Ya haa. Alaa ina gasi. Ay ko a dugulaaki seeɗa ka. Kono yah. Naɓe ka aljanna. Ni hadis no nene men Aisha fillori non. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko non maakiri hisaban yasira. Allah diwanay mo piiji buy, o holla mo piihoy gokkoy goo, haa gayno inna mi yaafike ma. Mi surruno ma fewndo ka wurɗa, wonaa ɗo mi wirtete. Ko a giɗo an, yo. Allah waɗu en ɗum. Naato en ka aljanna, lutto en ton kadi. Haa pooma. Allah daali, "Walaw nasha'u," si meɗen faala, si meɗen faalano, "la tamasna," men mehayno, "ala a'yunihim," e gite maɓɓe ɗen. Mehugol tams, ko fittugol haa batte mum iwa few. Allah o wi'i ɗo, si meɗen faalano, men monteno gite maɓɓe ɗen. "Fastabaqu sirata," ɓe attondira ka laawol, tawa ɓe yi'ata, "fa anna yubsiruna," honno ɓe yi'rata, so tawi gite ɗen fof munnaama, yani batte gite, ko Allah seeki ɗe gite ɗo. O seeki ɗo, o waɗi jolku, o waɗi faandu yitere ndun ton. O waɗi ɗo ɗi ko ombata ɗon kon hiɓɓindira reena. Na kanko waɗi? So o faala kadi so o itti ɗum. Waawi ittugol ka. Ko waɗugol ngol ɓuri mettude fii ittugol ngol. Mo faala mo waawi meltude ɗo tun nde wootere. Tawa a sikkay yiitere feeraali ɗon hay nde wootere. Si meɗen faala ko non men waɗayno. Si men waɗi ɗum ɓe adduda e laawol tawa ɓe waawata yiide. Woɓɓe wi'i ɗum ɗo ko waɗoyte ko yawmal qiyama. Si woni araama ka sirat, kaafa sirata, lufugo ka kaafa sirata. E annaba ɓen, ko groupe aji, groupe aji, annabaajo be nulaaɗo be e groupe muɗum. Nodde inne, "Muhammad, qum ya Muhammad, anta wa ummatuka." Muhammad, immo an e mofte ma ɗen, foppu immo, barruhum wa fajiruhum. Moƴƴuɓe e bonɓe fof, fof hawto. Si fokkitaama araama haa hewtugol ka kaafa siraate, on tumaati bonɓe ɓen non Allah munna gite maɓɓe ɗen fes. Itta ko wi'etee batte yi'ugol few ka geese maɓɓe. Ɓe aroya, ko honto de ɓe mema. Ɓe untoyo ka yiite, yo Allah dandu en ɗum. Ko noon, si Muhammad feƴƴi, mofta luttuɗen kadi ko noon ɓe ardata. Woɓɓe wi ɗum ɗo ko ka laakhara. Woɓɓe inni o, kaka aduna ɗo tigi, si Allah no faalano, si Allah no muuyuno, ɓe yedduɓe mo, wonɓe gite mum ɗen yeddira gite ɗen, ma yeddira noppi ɗin, ma yeddira hunduko kon, ma yeddira Allah, tawa mo yedda e Allah ko tere ko Allah okkori mo kon, o wallitorta. Si Allah no muuyuno, mo waawi waɗde on tigi bunɗo, tawa alaa ko waawi. Kono Allah kanko o hawja ko o moƴƴo. O acca on tigi ɗon no on tigi gite, no yeddira mo gite mum ɗen, ma no yeddira mo ɗenngal, ma no yeddira mo noppi ɗin, ma tere makko ɗen, kono Allah acca ɗon. O wi kadi, "Walaw nasha'u," si meɗen muuyuno wuri, si meɗen farano, "lamasakhnahum," men montayno ɓe. Maskh ko waylugol. Istibdal aynin li aynin akhar. Ittugol huunde, wattande huunde goo. Wano ittugol goɗɗo neɗɗo ka o woni neɗɗo on, watta mo hayre. Ko maskh. Ma watta mo leggal. Ma watta mo mumunte, watta mo kosewi. Ma watta mo waandu, ma watta mo gookiiru, ma watta mo ñuungi, ma watta mo linngi, ma sonndu. Ɗum woni maskh. Si Allah o wi si miɗo faala noon, men montana ɓe ala makanatihim, e nokkuure ka ɓe woni ɗon. Men wayla, men watta ɓe kaaƴe, ɓe wona ɗon. tawa memminataako. Ma men waɗa ɓe leɗɗe tawa sottata, yani, mashu alal makana, alal makan, ko waylugol on tigi huunde tawa nden ɗon nde sottata ka nde woni ɗum. Woɓɓe inni ala makanatihim, wona nokkure maɓɓe, ko makana, ko teddungal. E no ɓe teddiri ni, ɓe waɗa ɓiɓɓe Adama tedduɓe, ɓe jonna haqqillaaji, ɓe jonna moyenji ɗin fof. E ngal teddungal ɗo, so min faala, min montay ɓe. Min itta, min watta gookiiru. Kono ko ɓuri sembinde wonde ko faandaa ɗo, ko ɓe wattete kon ko jamadat, ko piiji fendiiɗi ɗi tawata, ɗi iwata kadi woni ɗon. O wi ɗo, "Fa mastata'u", ɓe taaganaaka, ɓe hattanaaka, haray si ɗum waɗi, "mudiyan", yaagol yeeso, "wala yarjiuna", ɓe artita kadi ɓaawo. Tawa ɓe woni nokku ngootum ɗo. No jeyaa ko sattani neɗɗo wonugol nokku ngootum hara sottata. Hay si na lette. Ko ɗum si on tigi innama, wona yaltu ka galle ma ɗo. Iqama jabriya, ko wiyete ko iqama jabriya. Ma on tigi waɗama e kaso, hay si tawi piiji ɗin fof no nder ton. Kono tawi on tigi immata ko ɗo o yaha ɗa. Haray no ɓitti. Allah wi si mo muuyuno, mo waawi waɗirde ni nu. Kono kanko o acci ɗon. Allah wi ɗo, "Wa man nu'ammirhu", bal huwa sha'ir. Ɓe in accu wurin o ko yimoowo. Ana ko yuɓɓoowo gimɗi. Ndaar hala kan no yuɓɓindirta. Ar-Rahman, allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ɓen, shi'r. Allah fenni ɓe ɗo, o wi, "Min jannginaamo shi'r few. Wa ma yanbaghi lahu", foddanaamo kadi e janngugol shi'r. O fodda e mum few. In huwa, ko ko o woni e janngude ɗo, ɗum wonaali illa dhikrun, so wonaa waaju, wa qur'anun, e ko janngete, mubinun, ko ɓangi. Konnguɗi buy no ari ɗo, sahaabaaɓe no filli wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o faaltino wonde yuɓɓugol gimɗi, ma fillitagol gimɗi ɗi woɓɓe goo yuɓɓi. O yaha toon, o faljoya, o ƴetta toon, o wonde ka konngol sakkitingol, o adda ngol ka hakkunde. Tawa feewaali. Ko ɗum ñande goo, sahaabaajo goo ɓay o nelata no fillaade konngol Labid. O yiltindiri noon. O inni, "Ashhadu annaka rasulullah, li anna Allah yaqulu, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu." Naa noon Nelaaɗo, naa noon o wowlirno, ko ni ni o wiiruno. Awa gasi, lastu bi sha'irin, wonaa mi yimoowo. Naam. Nelaaɗo naa yimoowo, ko addi kon ɗo kadi naa gimɗi. Ko addori ɗo ko waajitore. Ko waɗe, acce. So on waɗii ɗum ɗo, ko yamira ɗon kon, Allah waɗanay on ɗum ɗo. So on yeddii, on salike ɗum ɗo, awa, ka o rewnuno ɓeya ɗon, ko ɗon o rewnata on. Ko ɗum woni ga, ko dustuur. Fii on ɗum cippori, o wi'i, "Li yundira", no janngira, "Li tundira." Li yundira, fii yo o waajo. Imma Nelaaɗo, ma Allah, ma Alqur'an. Fof no wi'a. Woɓɓe no inni, "Li yundira", ko fii yo Allah waajor, "man kana hayyan", on wonɗo tawi no wuuri ngurndan haqqille, ngurndan gomɗinal. No wi'a, "Li yundira", fii yo Nelaaɗo yo waajo. "Man kana hayyan", on wonɗo tawi no wuuriri haqqille. No wi'a, "Li yundira", fii yo Alqur'aana on waajo, "man kana hayyan". Ɗum ɗon fof ko yilto ko nokku ngootu. Si Nelaaɗo waajuke, ko waajorta ko Alqur'aana. Alqur'aana ko hombo wowli Alqur'aana on? Ko Allah. Fof yahitoyi huunde wootere. Fii yo Nelaaɗo ma Alqur'aana on yo waajo neɗɗo wuurɗo, wuurɗo. Woɓɓe no ƴetta ɗo dali ɓe inna ɗum ɗo tindini wonde Alqur'aana janngantaake mayɗo. Naa ɗum woni ko faandaa ɗo few. No annda Alqur'aana mayɗo waajataake. Li yundira, fii yo waaje. Man kana hayyan, on wonɗo tawi no wuuri. Ɓay tun li yundira, ko yo waaje. Anndaama ko wurɗo ngurndan ɗan, ɗan tawata ko ngurndan haqqille, ko ɗum woni ko faandaa ɗon. Dalil wonde Alqur'aana janngantaake mayɗo no woodi, kono naa ɗo. Holli noon Alqur'aan ko ari ko fii wurɓe ɓen, yo ɓe waajitor, ɓe jannga, ɓe heɓa baraaji, ɓe gollitira, ɓe heɓa peewal. So on tigi maayi, lutti hannde kadi ko o wannoo kon, ko o gollunoo kon, ko ɗum o tawoyta. Wa yahiqqal qawlu, konngol ngol jojja, alal kaafiriina, ɓe heeferɓe. Maana, dalil, hujja timma e hoore heeferɓe ɓen, taw hannde kadi ɓe wiyata, menen men anndaano, menen ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe ɗaɓɓa no ɓe laawora. Alqur'aan on arii waajike ɓe lanni. Wuurɓe ɓernde ɓen, wuuriiɓe liimaanu ɓen, ɓe naftoray. Ɓe jaɓaali ɓen, hujja timmi hoore maɓɓe, konngol ngol tabitii, jojji e hoore maɓɓe. Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Allah yiltitay fayin haqqille yimɓe ɓen e ko o waɗi kon, ɓay Allah ko o anndirte ko golle makko ɗen. En neeɓii wiide wonde golle no holla, no waawi definisugol golluɗo on, no waawi sifaade mo, kalifiyude mo. Imma, he, ko hombo waɗi ɗum ɗo? En mba dottori golli ɗo kadi. Hari ko goɗɗo geri. Golle ɗen holla taafuyaagal makko ngal, ka. Golle ɗen kadi no holla kalifiya mo ka haqqille, ka ganndal, ka doole, ka jawdi. Ye, ay cuuri. He, no jawdi e ganndal waɗi ɗo. No ingénieur jo waɗa ɗum ɗo. Allahu akbar. Hara yaali mo. Nden Allah subhanahu wa ta'ala ko o waɗi kon ko ɗum ndaarete. O wi e ɓe yi'aali ɗum ɗo yi'ugol ngol ɗo wonaa yi'ugol gite, ko yi'ugol faamu. Ɓe anndaali wonde anna no menen khalaqna lahum, men tagani ɓe, mimma amilat aydina, ko juuɗe amen ɗen golli kon, ko men golliri juuɗe amen, an'aman, neemoraaɗi, fahum, kamɓe, laha, e ɗin neemoraaɗi ɗon, malikuuna, hiɓe jeyi ɗi. Wa dhallalnaha lahum, men eltani ɓe ɗi, men ɗaatinani ɓe ɗi. Fa minha, ko e majji ton, rakubuhum, woni waɗɗorɗe maɓɓe. Wa minha, ko e majji kadi, yaakuluna, ɓe ñaamata. Wa lahum, no woodani ɓe, fiha, e ɗii ɗoo neemoraaɗi, manafi'u, nafooreeji ɗuuɗuɗi, wa masharibu, e njaran, e ko ɓe yara. Afala yashkuruna, ɓe yettata Allah, ɓe yi'aali ɗum ɗoo. O eddi ɗum yaw ka wuro. Menen fulɓe wuro ɓen kam, eɗen anndi ɗum ɗo, men yii. Allah men yii. O wi ko men tagiri juuɗe amen. O tabintini ɗo wonande, tabintinani mo hoore makko ɗo juuɗe. Mimma amilat aydina, ko juuɗe amen golli. Tawi ɗo no waawi waɗooɓe ta'awil ɓen, Asha'ira en, ɓe tabintina Allah juuɗe, ɓe jogii ɗo porte sortir. Sa yamiri goɗɗo yo waɗu, o waɗi, a waawi wiide ko min waɗi, min waɗiri juuɗe an ɗen. Ka kinaaya no waawi wonde. Kono o wi'ugol amilat adda taa on, waɗa aydi, waɗa nisba fi'lu on e faa'ilu on ka aydi, ma'ana ɓurɗo sembude on ko wonde ko juuɗe Allah ɗen tigi o waɗi mubashara o tagi. Si tawi oo ɗoo aaya no waawi faamireede ni, no waawi faamireede ni, kono ko Nelaaɗo maaki kon, sallallahu alayhi wa sallam, o tabintinnani Allah himo jogii junngo. O wi, "Qulubul ibadi bayna usbu'ayni min asabi'ir rahman." O wi, "Yadullah sahha al-layli wan nahar." O wi, "Nokku kilta yadayhi yamin." Ɗum ɗon majal alaa, laawol alaa ka ɗum ɗon waylire inne ko faandaa ɗo ko doole, ko faandaa ɗo ko bawɗe, ko faandaa ɗo ko koddoruyee, wonaa junngo, ko junngo tigi. Allah no mari juuɗe. Wallahi himo mari juuɗe. Kono wallahi na sifa juuɗe men ɗen. Wallahi no miijorɗen no juuɗe Allah ɗen wayi wo na non ɗe wayi. Wallahi. Sabu honɗum? "Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir." Hay huunde alaa ko wayi wa makko. Ɓe wi sen tabintinani Allah juuɗe, en wi himo yi'a, himo nana, himo ɗum ɗo mari kolli, en wa'ini mo wa neɗɗo. Sen tabintinani mo noon himo wuuri, enen kadi ɗen wuuri. Himo gandi ɗi, enen kadi ɗen gandi ɗi. Ko himo jogii doole, enen kadi ɗen mari doole. Donc haray nandinaali. Ɓe inna, "Ɗum ɗon ko Allah kon ko feere, ko men kon ko feere." A waɗa kadi kono. "Fama kana lakum jawaban, fama kana lakum alayna jawaban, fa huwa lana alaykum jawaban." Taban fof no tabintini wonde Allah no wuuri. Huwa hayyu. Allahu la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum. Sikki ala, goɗɗo so tawide Allah wuura. Enen kadi en wuuri, nahnu ahya. Awa ɗon kadi nandi. Wallahu alimun. Allah ko gando, pellet, goɗɗo so tawide Allah anda. Wa nahnu ulama, enen kadi en andi. Joni, ɗin ɗon piiji, ɓe innay ko awsaf ma'anawiya, ɓe tabintinani ɗi Allah, kono enen ko men kon ko no, ko beru meɗen, ko Allah kon ko beru makko. Tayib, menen kadi joni min wi'a, so en wi Allah no mari jungo, ma himo mari yeeso, ma himo mari saaku belerru, ma himo mari kolli, e ko makko kon ko beru makko, ko men kon ko beru meɗen. Si tawi no siforgol ɗum Allah, tabintinangol ɗum Allah, ɗum no moƴƴano, nelaɗo woltano. Ko hulɗen Allah o, nelaɗo ɓuri en. Ko hulɗen Allah o kadi, ko wakkilɗen, faamuɗen diina o, sahabaɓe nelaɗo ɓen no ɓuri en. Ko ɓen ɗon fof tabintinni kon, Imam Maliki en tabintinni, ɓe almamiɓe kohoɓe kummaluɓe. Enen kadi watten batte ɗon. Ɓen ɓe faljagoy. Ko mo acciti laawol ɓen, haray ko kanko falji. Idan Allah o yilti haqqille men ɗo wonde himo tagani en ɗi nemoraɗi, an'am. Na'am, ko nemoraɗum. Gelooɗi ɗin, na'i ɗin, be'i ɗin, baali ɗin. Ɗum ɗo fof ko konti ko nemoraɗi. O wi hiɗen jeeyi e tawi min, ne ko nagge hombo ni, ko nagge modi kaari en. Ene ko dammi alaji kaari en ɗin ni. O wi, "Wa dhallalnaha lahum." Min eltani ɓe ɗi. "Wa dhallalnaha lahum." Min eltani ɓe ɗi, yimɓe ɓen min elti ɓay wano ngelooba en, wano na'i goo. Si Allah elta ɗum, ɗum wela jogaade koy. Si ɗum murti, on tigi mortoto koy. Kono o elti ɗum, o ɗaatini, o hoyni. Ɗo a zullu hoyeende, neɗɗo jaasini hoore mum tawi kala ko waɗa wono heƴa e hoore muɗum. Hada dhalil. Asabahu dhull. Ko hoyɗo, ko jaasuɗo, ko foygitiɗo. Idan Allah hoyni ɗi, o hoyfini ɗi, o elti ɗi. Fa minha rakubuhum, no jangira rukubuhum. Fa minha rukubuhum. Gira a selluɗo. Rakubuhum, ko ɗon ɓe waɗɗoto, ko ɗon woni waɗɗode maɓɓe nde ɓe ƴawa ɓe jooɗo ton, ɗi yaha. Wa minha ya'kuluna, ɓe ñaama ɗum kadi, ɓe hirsa, ɓe ñaama. Goɗɗum ngo ɓe waɗɗo wano gelooɗi ɗin, e pucci ɗin, e babbi ɗin, e mbam pucci ɗin. Ɓe ñaama tebbeeli na'i ɗin, e baali ɗin, e be'i ɗin, e gelooɗi ɗin. O wi, "Wa lahum fiha manafi'." Hiɓe mari kadi nafooreeji goo e ɗi. Al ash'ar wal awbar, leeɓi ɗin, teefi ɗin, ɗum kadi no jogii nafoore e guri ɗin. Nafooreeji mum ɗin no ɗuuɗi. O wi, "Wa masharibu," ɓiraaɗan no ton, kosan no ton, ko ɗum ɓe yarata. Eɓe haani yettugol Allah. Ko haɗi ɓe yetta Allah? Yetten Allah. Wi, "Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun." Ɓee ɗo heeferɓe ɓe jogitii gaayi Allah, allaaji goo reweteeɗi. "La'allahum yunsaruna," fii yo ɓe walle, fii yo ɓe faaboye, fii yo ɓe dande. O anndi neɗɗo no qirriti wonde himo lo'i. Si o faabaaka o walla, no woodi ko ɓuri mo doole. Ɗum waɗi neɗɗo soono wo soono imo ɗaɓɓude ka o bakoo, fii ko wallitoo mo. Himo anndi ko o lo'uɗo. Jooni non, fof no yiɗi daɗugol. Kala neɗɗo no faalaa daɗude. Ko tawata himo anndi ɗum ɗo lorray mo, no ɓuri mo doole, mo faalaa yo daɗu. Ɓee ɗoo shirkooɓe, heeferɓe, waɓɓe sanamuuji ko rewa, ko ɓe rewiri ɗin ɗon ko wonde jortagol wonde ɗii ɗoo dey, ɗii ɗoo si tawii on tigi iwtiri ɓaawo ɗii ɗoo o daɗay, ɗii ɗoo waaway dandude, ɗi waaway wallitaade. Ko ɗum ɓe woni e yanngorande ɗi. Kono asa'u tasarrufa, ko ɓe waɗi kon ko faljere. Ko tawata huunde ko an ƴettata nde naɓa joɗɗina, maa ka tawɗaa no darii ɗon, iwataa ɗon. A ɗaɓɓiri ɗum no walle, a falji. Allah wi ɗum, "La yastati'una nasrahum." Ɗii ɗoo allaaji maɓɓe waawataa wallugol ɓe. Wa hum, kamɓe, lahum, e ɗi, jundun, ko ɓe koneeli, muhdaruuna, taweteeɓe, tawdeteeɓe. Ndaare ɗoo sanamuuji ɗin, fii kala na marɗi haqqille, ɗi yewtiraa ɗoo wa ko mari haqqille, wa si ko neɗɗo. Ka Arabu ɓen, kala huunde, hay si na neɗɗo, si tawii no bakkodiri e neɗɗo, no woowondiri e neɗɗo, ɓe waɗa ɗum damir, wa si ko goɗɗo. Ndaare wano ñaariiji ɗin, na maaki, "Innaha laysat bi najisin, innaha min at-tawafina alaykum wat-tawafati." O addiri ñaariri ɗum wa neɗɗo, netti. Ɓay no wondi e neɗɗo on. Kono ɓay sanamuuji ɗin ɗoo, yimɓe no arde no barkinorde ɗi, no dandinorde ɗi, no toraa ɗi, no nuɗɗini e majji, waɗiri ɗi wa si tawii ko yimɓe. O wi'i kamɓe wonɓe e rewde ɓen. E ɗii sanamuuji wonaaɗi e reweede, kamɓe ɓe woni maccuɓe majji, militeer ɓe majji. Ɓe accita haaji maɓɓe yaha ɓe daroo yeeso majji, ɓe ugginoo ɗon. Wano militeer joom waɗirta ɗum yeeso lanɗo on, maa yeeso patron on. O wi kamɓe non e majji fof ko ɓe koneeli mooɓoyteeɗi kadi yawmal qiyaama. No ari ɗoo wonde ko faandaa ɗoo, ko wonde ko sanamuuji ɗin woni konu rewooɓe ɓen. No wi'a wonde yawmal qiyaama, ari hadis selluɗo kadi, yawmal qiyaama, Allah subhanahu wa ta'ala innoyay yo mo bee jokku ko wonnoo e rewde kon. Mo bee yo jokku ko wonnoo e rewde kon. Wonnooɓe e rewde yiite, yiite ngen huɓɓee ɗon, ɓe jokka ɗon. Rewaynooɓe saliib, saliibu ndun daroo, ɓe jokka ɗon, ɗon ɓe yaha. Rewaynooɓe tasawir, portale, ɗen portale ɗon ko o rewaynoo ko ɗum kadi daroo, o jokka ɗon, ko non ɓe watta gorogoccol, ɓe naatoya ka yiite. Mo bee ko wonnoo e rewde kon, ko ɗum heedata yeeso muɗum, ko ɗum wi'a, "Wa hum lahum jundun muhdarun", ɓe wona koneeli, ɓe mooɓondira, ɓe fof ɓe na ɓe ɓokkoy ka yiite. "Fala yahzunka qawluhum", wota sunine yo Nelaaɗo konngol ɓe. Ta ɗum sunine. Ɓe won ma wiide ko a mbileejo, maa ko a mbilaaɗo, maa ko a yimoowo, maa ko a feetuɗo, maa ko a fenoowo. Ɓay ɗum fof ɓe inni kadhabun ashir, fenoowo ɓurɗo bonde e fenaande. Ɓe inni ko sahir, ko o mbileejo. Ɓe inni ko mashur, ko o mbilaaɗo. Ɓe inni ko kahin, ko o ndureejo. Ɓe inni ko sha'ir, ko o yimoowo. Ɓe inni majnun, ko o feetuɗo. Wonaa hannde yimɓe moƴƴuɓe ɓen fuɗɗi heɓude konnguɗi mettuɗi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o ara o waajoo ɓe, mo faalaa danndugol ɓe yiite, mo faalaa ɓe naatu aljanna, himo rerɗinde, Mo waɗande ɓe moƴƴereeji ɗin fof, tawa ko ɗum ɓe jaaboto mo, "Hey, ko a feetuɗo goy. An alaa hakkil. An mi anndaa sina mbileeɓe ɓen ɓe fooliima." Ma ashbaha al-yawma bil bariha. Hanki e hannde no nanndi. Hanki e hannde no nanndi. Tuma wo goɗɗo jokki diina selluka kan e takko yimɓe naafiqiiɓe ɓen, ɓe wolay mo konnguɗi mettuɗi sifa ɗiɗo. Kono yonti heɗogol konngol ɗo. Fala yahzunka qawluhum. Ta konnguɗi maɓɓe ɗin sunine. Ta ɗum mette haa an kadi jaaboɗaa. Onon men ko on huunde kaari. Enen ka on waɗaali huunde kaari. Accu ɗon. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Si majjuɓe ɓen wowliiɓe konnguɗi mettuɗi, ɓe inna awa, menen ɗo, men ala, men haray, meɗen yaafi, meɗen yarli. Problème o ala. Ha, kono ɗum welaa fii koy. Ha. Annde wiyetiiɓe ko sunna ɓen, ko ɓen ɓuri muusude hunnduko. Ɓen ɓuri waawde sunnude goɗɗo konnguɗi muusuɗi. Hein? Ko rentagol de. Fala yahzunka qawluhum, ta konnguɗi maɓɓe ɗin, ta ɗum sunine. Ɓe wi ɗo, hino ɗo alamatu waqfin lazimi, ko be on tigi daroo ɗo. Fala yahzunka qawluhum, daroɗaa ɗon. Ta jokkindir toon, inna na'lamu ma yusirruna ma yu'linun. Allah wi, inna no menen, na'lam, meɗen anndi, ma yusirruna, ko ɓe woni e suuɗude kon e gunndooji ɓe wowla ma ɓe waɗa, wa ma yu'linuna, e ko ɓe woni e feññinde kon fof, ɗanta maapo. Innama alayka albalagu wa alayna alhisabu. An ko fawi ma ko yottingol, kono hasbugol ngol, ɗum accuduɓe amen. Ko ɓe wonma wowlude ɗo ko, ɗum menen men régulé. Terto. Meɗen anndi ko ɓe woni suuɗude ɓe, kamɓe sownodira ɓe wowla, ma ɓe yaha to ɓe waɗa gunndooji ɓe wowla, meɗen anndi. Meɗen anndi ko ɓe ene feññinde kon kadi. An no gasa ko ɓe feññini kon tun annduɗaa, a anndaa ko ɓe suuɗi kon. Awalam yaral insanu, e neɗɗo on yi'aali, o taskaaki, o wattaniili, anna no menen khalaqnahu, men tagii mo, min nutfatin, e toɓɓere maniyu. Fa idha huwa, tawi o kanko ɓay o njanɗi, khasimun, ko o dukideteeɗo e amen, dukidoowo e amen, mubinun, feññinɗo kadi duko, wawɗo addude hujjaaji. Fewndo ko o lo'unoo, woni toɓɓere maniyu. Si ɗum accanooma ɗon, na yoorayno. Allah taga mo e nden toɓɓere maniyu. Yaltina e toɓɓere maniyu ɗon, nde wonta huyre teewu. Nde wonta heɗɗere ƴiiƴan taw. Nde wontoya huyre teewu. E on teewu ɗon Allah moƴƴina nder ton ƴi'e. Waɗa ton ɗaɗi. Yaltina sukudu. Waɗa ñiiƴe, waɗa peɗaali, waɗa tere ɗen fop. Taggol ɓee ɗoo fof tagii bus. Ndaara noon ko lutti kon kadi. Innama amruhu, anndu yamiroore makko nden kanko, fiyaake makko on. Idha arada shay'an, so faalama huunde, an yaqula lahu, ko nde wi'anta nden huunde ɗon, kun, yo nde wonu, fayakun, tawa nde woni, nde wona. Kanko no tagirta non, naa no enen waɗirten non. Enen sen faalama ɗo mahugol ɗo suudu, ko ɓe adden taw njaare, adden koccu, adden siman, adden janɗe, adden ɗumɗa, adden ɓeeɗa jogoɗa, ɓeeɗa tappaɗa, ɓeeɗa kalaɗa, ɓeeɗa loowaɗa, ɓeeɗa ɗumanno. Ko waɗi ɗum gootum gootum, ɗum ɗa seeɗa, ɗum ɗa seeɗa. Tamboyoɗa, hibbaɗa, tappaɗa, mahaɗa, townoɗa. Haa tawoye noon ene jaka, e jaka gasi. Enen ko noon waɗirten. Allah kanko si o faalama waɗde, o ine yo wonu tawa woni. Kun fayakun. Kanko ko seerete alaa ɗa, ko deseerete alaa ɗa, ko pooɗirteɗa, onon naɓireɗa, onon townireɗa, cikkoreɗa, ɗum alaa toon. Wonu tawa woni. Ko ɗum tamo o eɓɓindira golle men nen e golle Allah. On tigi trompoto. Ɓay, si a wi jooni, nde tagoore fow, gila Adama, haa ñande sakkitooɓe mayde ɓe. E mooɓugol ɗum fof hasiba. Mo ɓe e golle muɗum. Ɗum ɗo fof mo ɓe ɓanno dossier muɗum. Ɗum ɗon traité, pottine. On ɗon pottine, awa hankadi ar. Si ɗum daroyaama ɗo saffuwol, saffuwol ngol ɗo hewta e honto? Ɗo hewta e Siin to. A ɗum ɗo awa toon ngunde waɗay ɗo. Allah kanko naa noon. Naa no gerte noon, kanko naa noon o gerta fes. Fa subhanalladhi biyadihi. Sena e woodani on mo woni e junngo muɗum malakutu kulli shay'in, laamu kala huunde, jeygol kala huunde. Malakutu ko laamuuji, ko jeygol ngol, jeygol kala huunde. Wa ilayhi, ko ka makko kadi turja'una, woni ko ruttotoɗon. Sena e woodani o kanko tigi, o laɓɓini hoore makko, ɓay ɓe heeferɓe ɓe wowli ko ɓe faala o, tele makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, wonde o wawata immintinde, o wawata ɗum ɗo, o fodda e reweede, ko ɗum ɗo ɓe rewi goɗɗum kono Allah, ko ɗum woni sabotage. Allah senini hoore makko ɗon, o wi, "Fa subhanalladhi," sena e woodani on, biyadihi, no e junngo makko, malakutu kulli shay'in, laamuuji kala huunde, jeygol kala huunde, wa ilayhi turja'un, ko ka makko woni ko ruttotoɗon on fow, ka makko ruttotoɗen. En toriki Allah nde en rutto ka makko, yo taw hara o weltanike en, o yarlike en, o yaafike en, tawa hiɗen laɓɓinani mo dewe ɗen fow. En toriki Allah yo Allah waɗu en moƴƴuɓe, Allah naatoɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Awa, no fotodiranno hanki ka? Hannde, est-ce que yetti soɓɓe mbuy ari ɗo hannde? No woodi ko haaldunoɗen hanki, wonde haray hannde yen wallito. Wonande tawanooɓe ɓen haray ɓe anndi. Ɓe tawanoo ka ɓen. No haaldano hannde ko yen meɗen no en jonnata kadi junngo ka jiifa wallitoɗen kadi wonɓe mannaade ɓen. Hare no haalda ko yo juurɗen yolle ka sookeɗen yolle ka jiifaaji, awa ƴawne toon ko kelɗi, ko ɓen ɗon ɓe yooɓine, kala heɓɓe feere men kadi si waawi yahude, tawde e maɓɓe toon haray no moƴƴi, on tigi yo e nafoore muɗum. Ko enen welsini no woodi wakkiliiɓe e mum koy, moƴƴi noon e hoore soobe, wakkilori jawle mum ɗen, wakkilori kadi tammum on, haray en fof ko en tawde e ɗum ɗon, ɓen anndi e ko moƴƴi kon, neɗɗo no haani taweede tun e ko moƴƴi. Ɗon anndi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maakono, o maaki haldi fotti no waɗanoo Makka. Adol Islam, wallahi, si mi noddaama e sifa ɗum ɗon ka Islam ɗo kadi mi yahay. Ɓe jooɗi no ɓe haldi ɓe fotti ɓe inni, "Hey, wonen ɗo, jonnindiren juuɗe, kala ka toɗen daranɗen mo, hara o jaɓaali goɗɗo tooñe ɗo hannde kadi." Jazakumullah khairan. Lamndal aranal ngal, goɗɗo inni woɓɓe goo si darodaama ka saffe ka juulugol, haray hiɓe kooli ɗo fii moƴƴa. Hakkito belenji maɓɓe e belenji o. E belenji ɓeya. Tawa hadis no woodi wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓay maaki, "Wota on accu jolɗe. Mi yi'i seytaane no wayi wano be'un tosokun no dari hakkunde mon, no sora hakkunde mon ton ka jolɗe ɗen woni ton." Sahaabaajo goo inni, "Goɗɗo e amen hara no takki belerru mum ɗum e belerru ɗimmoojo mum on. Takki." Naam, ɗon tigi bakiniri, kono ñoƴƴugol woɓɓe kadi haray ɓe puusay haa ɓe ñoƴƴa, ɓe foŋo. Wonaa non haaniri, ta jolkun acce. Kono naa yon tigi ɓiƴƴu kadi wona jooni o yano waawa wonde ɓe cippirde, o yano fali ɗo, o yano fali ɗo, ɓe no ñoƴƴi. Mi sikki hara naa no faamorta. Ko waɗi yimɓe ɓen no ɓurdi, woɓɓe no jogii hasasiya. Woɓɓe mowlugol ɗum, si ɓe mowlaama ni, ɓe ɗumanaama, haray ɓe jeenoto, ɓe ɓittoto moƴƴi. Ko haray khairul umuri awsatuha, ko woni ɓuri moƴƴude e piiji ɗin ko hakkunde o. Tawa on tigi waɗu tarrufu, yaha e sera, tawa mo on tigi bakondiri o, himo waɗini mo ɗumanno, e mo ñoƴƴa ɗo, ñoƴƴa ɗo. Kono naa yon tigi accu kadi ɓanndita koyɗe ɗen, acca yo 24 heures, hara mo ñamminde ngal ko laaɓi. Haa batte ko soɓi kon iwa e teewu on. So on tigi hirsa ngal, ko ɗum wiyetee aljallala. Kala kullun dagii kun ñaamugol, si tawii kun ñaama e soɓe, si hewtii ka kun hirsetee, ko yo kun mare nokku, kun humee nokku goo hara, kun alaa kun heɓataa no kun ñaamira soɓe on, kun ñamminee ko laaɓi, non si kun hirsoyee. Amma, yani, kala ko wirata no dagi ñaamugol. Sina hara ko ko mari, ko mari. Goɗɗo wi o, woɓɓe addi lanndal wo neɗɗo o acciti ɓeyngu makko sabu hutodugol mo e worɓe janamɓe, tanƴinagol mo waɗde ko boni. O acciti mo. Debbo on eddini haa edda on lanni. Debbo on inni o yaltata ka galle ɗum. Fii honɗum? Wo fii o mari ɓiɓɓe. E kadi mo mari dariiɓe woɓɓe goo, o yaltata few. Honno Lislaamu inni ɗum? Ka porto ɓen non, e luwaaji wallinaaɗi ɗin, kereyaaɗi ɗin. Ɗum ko kamɓe anndi ko woni e waɗde ton. Kono non julɗo on daganaaki mo ka o acca ko Allah e Nelaaɗo yamiri kon, o yaha o gollitoroya sariya mo tawata no lunndii ko Allah e Nelaaɗo yamiri kon, tawa ko kanko yahi kadi ɗaɓɓitoyi ɗum. Si fawa e hoore makko, o moy. Kono si ko kanko tigi yahi ɗaɓɓitani ɗum hoore mum, haray o tooñii. Oo ɗoo sonnaajo ko yo yaltu ka galle. Ɓiɓɓe ɓen ko ɓiɓɓe makko. Yaha o jombo e nokku goo. Ma o woni e ka siɓɓe makko ɓen si tawii o faalaaka jombeede hannde kadi. Ɓiɓɓe ɓen ko, ani, tawi ɓiɓɓe tosoyɓe no woodi, ɓe timminaali duuɓi 9, o yaada e ɓen ɗon. Fannin o jombaaka. So o jomboyaama, ne'ugol ɓen ɗon haray artanii ben maɓɓe. Au lieu ben goɗɗo ne'ugol ɓe, ben maɓɓe no ɗon, ko ɓe artu ka ben maɓɓe, ɓe ne'ee. Goɗɗo inni o, kanko e goɗɗo hari ɓe haalti ɓe ɗum. Oya inni o, ko ɗum le watte. Oya wiita en waɗu, o inni ko ɗum watte. Ɓay ɗon mbuuɗi no heɓo, ko ɗon watte. Jooni, est-ce que o wiita o ɗum ko riba? Si tawi ɗum ko riba, haray ɓay kanko golloowo, na kanko yewtidi e ɓee. Haray kan kadi ɗum haray no harmani mo, taban ko riba. Kala tono fiksaaɗo, aɗa o heɓaade, ko riba. A naɓi 10 millions a jonni banque on. Ɓe golliraali ɗi taw, sakko ɓe annda ɓe heɓay ma ɓe heɓata. Ɓe inna jooni min waɗante pourcentage tel, ma min jonte montant tel. Lewru kala min jonte ɗo 10 millions, min jonte. O wowla yimɓe sunna ɓen awaama, o awmooɓe. Haa hewtanii mo ka o wi'ata kanko o yi'aali dalil wonde yimɓe sunna ɓen naata e aljanna, neɗɗo sunna naata e aljanna. Honɗum ñaawoore oo ɗoo? Ñaawoore oo ɗoo irtakaba kabiratan min al kabair. Oo ɗoo o waɗi, no waawi neɗɗo sunna muayyan, oo ɗoo tawa ko waɗoo ko boni. Neɗɗo sunna no waawi waɗde zina, no waawi ñaamude riba, no waawi bakkate, bakkatu njani. Wona e masumin. Kono ɗum noon ƴettataake watte e hoore yimɓe sunna ɓen fof. Hein? E kadi no wayi wo neɗɗo sunna on, hay si tawi o yari beere, hay si o waɗi zina, hay si o ñaami riba, sinda ɗum ɗon edi ndureɓe ɓen, edi mbileɓe ɓen. Parce que shirku on no mawni ɓuri kala bakkatu waɗaɗo. Yo neɗɗo o rento mo wondi e yimɓe ko heewi kon. Oɗo lanndi ɗo ko mi faamaali. O wi ɗo yo goɗɗo e karamakoɓe wi'i, "At'ib jismaka wala tut'ib ra'saka." Wo yangu ɓanndu ma ndun, ta yangu hoore ma nden. Yani tampin ɓanndu ma ndun, wota tampin hoore ma nden. Honno woni ko faandaa ɗo? Faamaali, kono mi tanƴini konngol ngol ɗon ko ɓe ngeygu, ko ɗi jeɗɗi. Ko honɗi woni ɗi? Ko honto jannguɗen fii ngeygu? Wonaa to? Ɗum ɗo ko toon jannge, ɗum ko toon lanndete. Ɓe yilti fay e lanndal ngal naane, o sonnaajo wannooɗo ko boni, fahisha, tanƴinaaɗo, fellitaaka. Ɓe inna ɓe resinii mo. Waɗa tege mbete ko Allah arsiki mo o, ɓe du'o dewgal ngal. Ɓe kontina wondigal maɓɓe ngal. Ɗum ɗo ɓuri mo moƴƴande, kanko debbo on. En tout cas, en fof ko annduɗen, ko moƴƴi e makko ko yo tuubu, o rutto. O toro moodi makko, yo moodi makko yaafo mo. O tuuba e Allah, o toro Allah, ɓay ko moodi makko anndaa kon, o woni waɗde ko boni kon, kono Allah kan no anndi. Toro yo.